weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to boyinaji camɓe Wourossogui mogo kon waktu yoni ha to mbanana e nder galle Demba Hamad Sada eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men wuuro Touba hanki o arti e dosɗe wuuro muɗuma ngam hollidde oɗo saaha mo gonɗen ɓoyata maggal Touba gueɗe kaɗanɗe kalde lawɗinte kadi ko fate banggue dognoɓe saretaji suka mo dañani duuɓi 17 yo lawɗine katgol mum kono kadi wona moni kala rokke micro ne haala ko weela ha tendi noon wiide ceernajo ko Allah walla ko nelaɗo ko nandi hen kala to leydi Mauritanie ko ene tolno e 156 o nanga hanki o to maaje kaɗeɗe Nouadhibou laana ka noon iwi ko toon to leydi Gambie ken tolno hande balɗe 5 laana mabɓe haytu hen 100 ko Sénégal naɓe to leydi Mali ko bisuji kewɗi nanga hakkude Gawo e Bourama ɗum noon jagui ɗum ko pelle joguitiɓe koɓe jeetato joguitiɓe armeji ɓen wonnoɓe ɗin bisuji kala bisuji mabɓe nangaɓe ɓoora haaɓe laaɓi piya piile musɗin bisuji noon kewɗi hen jettima toon to wuuro Brema to leydi Guinée Conakry yogay landaji ha tente IFDG holliti yadani ngal ɗo tournogal kesal ɓe erima moɓodiral nde tawno ko mofti en ko ala kala ko famni hen kabaruji men mana wen ha to Centrafrique Niger Burkina Faso joolam jaɓeri may jaa toon to Iran Russie kame Yemen Israël ha toon to Moscou musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore di nord ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitima hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam guldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuudo jinneji wi ko fettata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawala danwal kala
ceerno Amadou Tidiane Diallo no safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowaade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustora jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani on golduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjindeji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjindeji yawre ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune ko newiɗo sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe amde nogase goo morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso alirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko Seydou Abouba musidɗo meɗen Alhassana Oumar Mboce e Nelda Duwaw dendagal bandiraɓe kay hayɗinaɓe kala e dendagal bandiraɓe ŋorelnaɓe kala ha tenti noon bani ko debbo biyeɗo Aissata Hamidine ko joom galle muɗum yalti aduna ñande aset jamma nde on biyeten joom galle mum yalti aduna ñande aset jamma nde on biyetenoɗo Dawouda Ndiaye cankiɗo jiyaɗo toon to kay hayde nelde duwaw dendagal kay haydinaɓe kala e dendagal ŋorilnaɓe kala nde jomiraɗo yurmottomo yaafomo nannamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala dental yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr ceerno Haali Abdoullahi Sy garde gola Aminata Guissé debbo mo windu Bosiyaɓe kame golloji mum kala ene tentina dendagal bandiraɓe kala Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée diaspora o kala aɓe jogui conférence mawɗo ɓe mbaɗata ñande nogase jeegom nogase jiɗɗi lewru septembre 2025 so jomiraɗo haaji aɓe bismi hen noon dendagal ɓesguji windu Bosiyaɓe kala e ko taari wendu Bosiyaɓe kala ha tenti noon almami ratib o woni noon ceerno Moussa Konté ko noon kadi ceerno Djiby Konté kame ceerno Seydou Touré président Daïra Baye région de Matam ko noon kadi ne wondi kadi e chef de village woni ceerno Oumar Ndaw e dendagal bandiraɓe kala to banggue Mauritanie aɓe bismi hen dendagal Mauritanaɓe kala payɗum e dow inde Haali Abouba e dendagal kala so tawi noon ko paare oɗon ñalawma ko Alhaji Abdourahmani Ka gorko mo Daara Jolof ha to Beeli Heela so tawi noon ko maare o ko sohna Hadja Binta Deh mo siiwi ha to Dakar ha to Mali ha mo dembuɓe kala kumpital men e ɗemgal Pulaar jahaten ko ha toon to commune mo Nabbaji Siwola jeeyna to Mbanana noon tawete koye ɓokki tawete koye diwan walande boyinaji hande kay ko ɓuuri haalede rendo fulɓe koɗo hen aga baali hande gartuɗo artiri baali pewɗi joɗɗi garɗuɗi kalɗo ari ko dente yimɓe rewata e makko kono kadi ko jawdi ɓurdi fewde wowdimo kalɗo naati ko ɗon ɗo natata kalɗo ari kay ko jaɓɓule e duusoli hande o toon to Mbanan o yettima toon kono woni toon hande ko pijirloji mawɗi no fewi e jaɓɓugal gam teskedemo duuɓi joyyi ɗi wonate ladde o arti o maddi jawdi ha heewi teni kadi ko jawdi fewdi no fewi teskama kadi hewde hewde gacce wasi hewde haala on biteɗo Demba Hamad Sada ñalawma hande o
jango non ne gasma waton ko fate ƴaro baali makko ma en garto yena so jeniraɗo haaji ñalawma hanki o ko conférence mawɗo waɗi toon to wuro teddungo woni Touba taw kadi konngudi jalti koye khalifa général mo mourida taw kadi sakti ɗuma ko joguiɗo konngol khalifa o woni Serigne Bass Abdoulaye Khadiri hanki noon wo holliti wonande 17 lewru safara holko addi ɗum ko Sénégal jeytari hoore muɗum ndin jeytari noon ko mawdi no feewi tuma kay laamu doolam doolago ngu tubakoɓe nanngunoɓe Cheikh Ahmed Bamba nawi ɗum ha toon to Côte d'Ivoire ha to Gabon kala caggal wasiya mo on rokkuno on ñalawma kala nde arti yimɓe kala ndentu mbannamo sadakuji tugganma gertogal ha faynma dowa ñammina yimɓeɓe kala jarna yimɓeɓe kala wawi siftinde noon walla nde hoɓɓe aroɓe nde gardata e needi tawaɓe kadi nde nehoto moni kala rokka goɗɗo fodde mum ha timma nde yimɓe bertata jeese mumen kala kono kadi ɓe erima wonande hankkadi donc eɗen gandi wuuro Touba ngo en jeeya e guure e nder leydi Sénégal ɓurgo hutorade sartaji bamɗi no fewi nde tawno kañum ɓuuri wonde transport e nder wuuro ngo kono kadi haɗama suka mo dañani duuɓi 17 jolde Saren Babba ene nawa yimɓe o holliti noon kanko khalifa o suka kay mo dañani duuɓi 17 foti wonde golle mum ko janggoyde ngam jangde Qur'ana walla meccal ko wawi wonde kala wona joɗade sareta ene ñalla yiilade halis wo erima hen noon maire mo Touba woni Abdoulaye Hada Ka ene wondi kadi e force de l'ordre taweteɓe toon kala nde moɓodirta gam hadde ɗeɗon gueɗe ko wala ɗum ko wari wo holliti nden kay kisal maggal ngal faama e juuɗe Baye Fallen ko wala ɗum ko kadi ɓe jirtini wonande ɓen jaydiyankoɓe joguiɓe micro ji kala nde dokkata micro neɗɗo mo anda haydara ene haala Cheikh Ahmad Bamba ko wela kala tawɗen gueɗe ala gala gueɗe pewde kono kadi ɓe jirtini ɓen wiyaɓe Cheikh Ahmadou Bamba ko Allah walla ko nelaɗo walla ko naggam e naggama ɓe holliti ɗen gueɗe kala ko kaɗade neɗɗo kala maɗa rokka micro rokku ɗum ganduɗo fodde Cheikh Ahmad Bamba bawɗo andude kadi ɗo haaɗi e Cheikh Ahmad Bamba ko haalata ko ɗum woni hanki konguɗi ɗi on porte parole khalifa général mo murid ko yaltini ko hanki o keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal gaten koye jokkodiral hakkude Dakar kame Vietnam ɗum noon ma teske ñalawma janggo hoorejo suur sarɗeji no leydi Vietnam ma waɗ jillu mum e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal ma arde sete kewɗo no fewi maɓe gonoy hedde 150 hakkude dibiteji en hen mairuji ne hen kadi jagorɗe ɗum noon ko yidde ɓeydude jokkodiral hakkude leydi ndi Sénégal kame Vietnam ɗum fuɗɗoto ko ñalawma janggo ha nogas e nayyi ndiɗo hen no lewru ma wawa jaɓɓade ɓe toon nando makko wonande gardiɗo sur sarɗeji no leydi Sénégal El Malick Ndiaye maɓe mbawa sifodirde noon calɗi kewɗi no fewi ha tendi to banggue ndema soɓe gandi Vietnam ko yimɓe ɓuuri wawde remde maaro no fewi ko fate banggue yoga e konguɗi yaltinno ɗum woni Biram Soule Dioba mo ganduɗa ko jagorɗo pétrole ɗum ko toon to Ndar wonno to duɗal gasto berger ngal Saint-Louis ko toon wo wino e yeeso wonande ɓen Pastef naɓe tuma kay nde yinno haalde ko kono ka haala kawe haali ka yooli haala ka fonno haalde nane ka ngam wiidemo ko heddiyankone dagui kala ƴattiɗo Ousmane Sonko joftoɗe ƴattuɗe ɗum kala ƴattiɗo président Diomaye ƴattuɗe ɗum ka haala noon ka naate réseau sociaux no fewi ha ganduɗa hewɓe dawriyankoɓe jabtima wonen kolliti an ka jagorɗo tottaɗo pétrole et gaz ɗum noon so tawi wonti a tottama almet a duppat leydi ndi ha laaɓa ɗum ɗo hen wona konngudi joɗɗi no fewi Sidi Gassama darniɗo haqqe innama de arti e wasde yonnude ɗi konngudi no fewi hanki o noon kanko on Biram Soule Diop jagoɗo pétrole et gaz tawaɗo hanki o to Thiès o fewniti toon haala makko holliti jokke golle moon woto jokke ƴattade ni jabade ngam caggal ñiŋoje kewɗe waɗede e dow makko duwagne mo Sénégal ɓe pawi juuɗe mabɓe ken tolno e tati piccal capanɗe temedde joyyi capanɗe jeetati e goho taw kadi ko milliard woni koppareje franc CFA ɗum noon ko majirɗe lewru majirɗe ndu e daroɗe nduɗo hen lewru ɗum ko toon to Fatick ha to Foundiougne kala ɗiɗo noon mbiyama hen teeɓa ɓe nanga koye galle goto toon to Foundiougne gonnoɗo e mahede mo gasani ko wona ɗum ko noon tugganma kay toon to Risatol ha fema to Fatick ko médicament contrefaçon kewɗo woni a tetaɗo toon ñalawma hanki o e heccanki o kala sembe kewɗo kay hakkude police e gendarme ɓe apixi Tivaouane Peulh jippima toon to leggal Tivaouane Peulh ɗum noon ko teskede wonande sukaɓe heɓene toon ko bandiyagal tan jodori ko wayno yeyde drogue kamen guyka e biftade téléphone aji janani ɗum jeeyi sababu noon on opération men mbaɗi heccanki o sanga 15 heures
ha fenma 22h ɓe nangi hewɓe no fewi taw min téléphone aji kamen wonde kadi huɗon bonko ko no fewi ɗum jeeyi sababu noon ɓe nangi toon wonande kay almudo goto ne ceena toon to cité Apix ngel cukalel noon ngel ganduɗa ko duuɓi jeenayya ene ceena kanko on biyeteɗo ka daabo mo duuɓi jeenayyi ceenaɗo caggal ne mbaɗen losko noon kanko on jangguinowo ngel ɗon almudela o wawi nangguede hen kanko on Oumar Niassa oɗo sa waɗama garde à vue to gendarmerie taweteɓe to Tivaouane Peulh ɗum noon ko guila ñande 11 ndulor ngel ɓami ceene ɗum ko caggal e kala saaha anguel yiɗen no dogge tawoyde nene makko toon to Bambilor oɗon saha mo tawi e juuɗe ɗen dadiɓe ɗen mbiya tan jangguinoɓe Qur'an so tawi cukalel ana tif famde ɗum tan tottuɗum jinnaɓe mum woto jarani an hoore maɗa ceente ɗum walla wadde hen goɗɗum guel cukalel tawa kene ceena ha tiiɗi ceenuji ne kaɓɓa e koyɗe muɗum oɗo saaha noon laamu ngu faye makko jungo waɗama garde à vue e oɗon sifa keddotoɗen ha joni koye leydi ndi Sénégal ñande 19 hecciyanke o ko ɗiɗo kay nanga toon to Pikine ɗum ko caggal combat baɗanoɗo toon on combat mo adda fasa baɗannoɗo ñande asende on combat ɓen nanno tan koye nder diɗɗal yimɓe ne jogui moto mumen sanga 16h enen difto kala ko potti e téléphone aji kamɓe ɗi noon ɓe dangama ko hande ɓe darto yesso tribunal Pikine Guédiawaye caggal nde on combat wanno ñande asende hen tokkugel toonne kadi ko sukaɓe tato almuɓe jooli toon e cangol sara kaya jooli toon e cangol sara lycée Alhaji Ibrahima Ba ngol cangol ɗe ɓe gonno e ɓuftade kamɓe kala noon tawa koɓe mbasi pittali mabɓe sappo pompier noon araniɓe ɗon o saa noon losko ujitama taw koye dow oɗon sifa Kocce Barme o tampinde ɓiɓɓe Sénégal naɓe ken tolno e duuɓi jeeɗiɗi ene ƴama bandaji janani film uji janani ene waɗa e réseau sociaux muɗum walla scène mum mo wiyata scène porno ko hen tigui heewi wadde hande o noon o darima yesso tribunal kanko on Alhaji Babacara Diouma mo duuɓi 37 anditama o sano loskoji kewɗi enen jokki makko beele kadi fawde e juuɗe ɓen ɓe o gollodirta ɓe otoji 6 tettama hen machine aji ordinateur uji kame portable uji e haalisaji kewɗi kay woni ko tetta e makko hande o noon walay jammo gadiɗo toon to kaso combat hanki o konkuɗo toon to arène national mo Pikine hakkude Balla Gaye 2 kame situé o combat noon hanki caggal nde ɓe nayodiri juuɗe caggal mum noon ɓe ɗeeɓi rattodirde goɓɓe caggal ɓe natodiri noon ko ɗon cité rondimo weddimo wari waɗi 4 appuis hewɓe noon jaɓani caggal o wencitimo wari omo ajjutinimo seeɗa konko Balla Gaye noon hollitama hanki wala e forme hay seeɗa kono ɗo saaha kay wonande victoire waɗani cité hewɓe noon kolliti Balla Gaye o saaha teskama yatiɗum caggal to banggue lamba no fewi paɗen ko toon to wuuro teddungo Madina Gounass taw yin toon musidɗo men Amadou Sambalo toɓoli kewɗi jippima toon to wuuro teddungo kono khalifa Madina Gounass erimi yimɓe nde marata daabeji mumen ɗo ɗe guese ɗe puɗɗi yaade ha goɗɗo e seeɗe tawno remoɓeɓe goni aynaɓe goni remoɓe Amadou Sambalo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe Weltare TV weltare ɓe fulɓe anodidma Sar Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e nder wuuro teddugo Madina Gounass ɗiɗi munaji kala koye toɓɓoji mawɗi wona ɗo teddugo Madina Gounass ko takki eko taari ha tengti oɗo men ñalawma altine Sar Abdoulaye Sarr nogas ko lewru ndu finiri ko ƴiwonde caggal muɗum wawi tobde ndiyam alhamdulillah min e bandiraɓe kala ɓen jaaha guese ɓen jaaha place uji ɓen goto mon jiiɗa ene tindi e golle muɗum Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum saabi noon oɗo saaha dendagal ko awano o saaha wawi fudde no moƴƴi Sar Abdoulaye Sarr fudde no moƴƴi machallah alhamdulillah alamina ɗum saabi ceerno waɗi haalande muɗum no wayi haalde kala ɗum waɗi kala mo ganduɗa ko joguiɗo dammiri muɗum yewat feere human dammiri muɗum wawa nanguede ha no hannirni dendagal joguiɗo kene huume yo hum ɗum nanga ɗum ha tiiɗa ha gati kam kala ko awno wawi fudde ha no hannirta niyete tawa goto wawa bonnande goɗɗo nde wonno ko aynaɓe goni remoɓeɓe ko remoɓe goni kadi aynaɓe wadde kala mo jiiɗa beyel mum bayel muɗum foof ne waɗa ɓoggol muɗum ha temmi wawa haɓɓede nokku tiita mo ganduɗa wawa haɓɓirade naata e guesa janamba walla naata e lawre janande wawa bonnude wadde no oɗo saaha
gese ɗe loweɗe kala machallah nandema wadde noon oɗo saaha ko awa ko fuɗɗima moƴƴi wadde bandiraɓe kala jogui hen weltare ha no hannirta ni Sara Abdoulaye Sarr bandiraɓe kala nane gese ɗe e oɗo saaha laamu ngu addi engrais no wawno addirde kala hitande engrais ko fate makkari engrais ko fate maaro engrais ko fate dendagal ko remete oɗo saaha bandiraɓe kala e jaato mairie to gam sodde ɗum goto kala waɗa feere wawanawde ɗum tonde guesa muɗum Sara Abdoulaye Sarr ko moti won Amadou Samba Lo ɗo Madina Gounass feede weltare TV weltare ɓe fuɗɗoɗinma Sara Abdoulaye Sarr Amadou Samba Lo to Madina Gounass wuro teddungo golle man jooɗi peewi paaɗen ko ha toon to leydi Mauritanie concours alqouranil karim ɓuɗo wawde janngude sellinde karfeje alqouranil karima ɗum woni ko yuɓɓina ngon yuɓɓina noon waɗa ko toon to Afrique du Sud taw kadi yuɓɓini ɗum ko association al qari'u al am muttafiqa ko ɓen kolliti ngal ɗon catala ɗum noon Mauritanie tawtoranoma e ngel ɗon kawguel ganduɗa wi jagorɗo gueɗe diine mo leydi Mauritanie on gañiɗo hen o wiyete ko Seydina al alami alqala ko on tigui wawi gañanade Mauritanie nawde fartange artide araray jangguin alqouranil karima e ngel kawguel banduguel toon to Afrique du Sud taw ko kawguel windere to banggue jangguin alqouranil karima to leydi Mauritanie keddorɗen jeheten ko toon to Nouadhibou wi jagorɗo awo ma jikkaɗe leydi Mauritanie hanki o kikiɗe wonande dadiɓe tambiɓe nden kay kisala ma jekkaɗe leydi Mauritanie ɓe mbawi nangude laana iwka toon to leydi Gambie ken tolno hande e balɗe 5 kan laana noon ene tawi nder muɗuma kede tolno e 156 neɗɗo ɓen 56 neɗɗo hen 101 ko Sénégal naɓe ene hen rewɓe ɗiɗo kame sukaɓe 21 e ɓen ko Gambinaɓe 32 e ɓen ko Guinée Conakry naɓe ɗiɗo naɓe ko Guinée Bissau kamɓe kala ɓe tawi e juuɗe autorité ji leydi ndi jeeyi sababu nanguedeɓe noon wona laana mabɓe ne paani ni aɓe gakka guura koɓe haytuɓe nde tawno hanki o météo hollitino wonande climat wona pewɗo no fewi maayo ngo ne finni ne waɗi bempeƴƴe ɓutte mbaɗe no kaaƴi ne wonde keneli mawɗi no fewi ɓe kayti noon ha ɓen tambiɓe nden kay kisal maaje ɗe mbawi yiideɓe noon ko ɓen tigui mbawi nangudeɓe oɗo saabi tawi juuɗe autorité ji maɓe gartiroye leyɗele mabɓe ɗum woni konngol pulata wiyata ala ɗo yano arti ha ɗo wonno gartaten koye accident musɗo baɗɗo hanki subaka to lawol espoir waɗɗani al amala ganduɗa gouvernement leydi ndi hanki yaltini hen haalande muɗum woni jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacirgol laamu neldi duwaw wonande ɓen wasɓe hen pittali men ɓe gañiɓe nde jomiraɗo ko taɓe cellal ko ɓuuri yawde kono wañaguima yaafuya wonande ɓalli mayɓe joyeɓe no nanguira ene no maƴira ni wona hunde yonde no fewi kono ko noon tan wata wade gam cumu ngu hewde doole hakkude o bis nawtannoɗo mayɗo faade toon to sehili baabi e o to tokos parno to noksot ko ɗiɗiɗi natodiri bonbon gaz goto noon ne wonno oto tokos o jeeyi sababu no oto ɗiɗi kala kuɓɓi kono e ballal sapeur pompier yaawi arton law kame autorité ji ɗi ha mbawi kay wawde faabade woni hen waɗi noon gañiɓe kono gañande ne koyfine fewi so wona on gañiɗo taw koye gañande oto tokos o on goto daɗɗo hen o keddorɗen koye leydi Mauritanie koɓe mbiyata association yiɗɓe Atlantique tambiɓe nden ka e kisal taaridi ñande asende noon ɓe juɓɓini moɓodiral manggal to plage mo Nouakchott ɗum noon ko yidde ittude mbusuji kayitaji e ñonkoto kala nde tawno mbus ene bone maayo gueej ni maayo welgo kala saabu horna ɗum yorna ɗum adday mum hokkere ɗum jeeyi sababu no ɓe daari hen dande tinde ɓe erima nde yimɓe mbawata walliddeɓe rentade kala ko ene tunwina ɗeɗo henna maaje nde tawno kanje ndeni sifa gonangal so natti latade tan ene gasa gueɗe men kala manat wade no foti wawde wade ni hen jagorɗo yangara boli leydi ndi waɗi jillu mum yogay nokkuji ko wayno lawol Tiji Kadia kame alqaddiya en wondi kadi Tiji Kadia alega ha fenma hajara kame kiif kala wo holliti noon ɓoyata wonande kay ɗe golle ma gasoy ɗo e hitande ujuna ɗiɗi nogas e jeegoma o holliti kala temedere kay golle ɗe ɓoosi en kel tonno e nogas ene gasa noon o saaha gueɗe ɗe kala goni koye lawol moƴƴol no fewi ñalawma hanki o
heewɓe moɓodiri yeeso ambassadeur mo leydi Amérique taweteɗo to Nouakchott ngon seppo e on siti noon ko hollirde ɓe metti mabɓe mawɗi no feewi warangoji muusi batteɗe ɓesguji Palestine naɓe toon to Gaza kono kadi ɓe kolliti heege sattugue tawetege toon caggal hande Israila jaɓani yoga e balle guura wawa yettade ha jomen ceerto hen sukaɓe hewɓe ne jiiye birɗi mumen ne natti gaɓule kala heddiran koye ɓole jomen ne maaya e kala saha taw ko heegueji caabi ɗuma ɗum jeeyi sababu noon toon to Zuwayrata hewɓe kadi mbaɗi toon sitine mumen ɓen yinno wadde sitine mumen toon to Nouadhibou kolliti jaɓanaga autorité ji Nouadhibou noon kolliti calanakiɓe ko kamɓe goni ɗoɓe ndewani ɗoɓe poti rewde ɗo henna sendi wi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali lawol gawo Burema hanki o sanga 8h ha fenma 9h subaga ko otoji kewɗi kay dartina sagataɓe jeetato joguitiɓe armé hayti ñiiƴu men ko ɓen paddi ɗin otoji giwnoji toon to Burema kume gawoni payi toon to Tombouctou kala ko caɗele mawɗe noon teska en kala koɓe joguino guilay téléphone aji haalisaji comci moƴƴi paɗe moƴƴe ala kala ko heddi hen dañi hen ni lappaɓe ha ɗeɓe mayde waɗi hen leptaɓe waɗi hen kay kañum ko kulol nangui ɗumen tan heddi putiniguiri ndeji ɓe kam paɗɗi ko wayno sosoɓe ɓen kam ɗippata ni ha wiya ni ɓe jeehi dutti kay joole oto nde jettinde kam hay so tawi wiyama waktu yoni mbawa julde saabu ceere salligue e goɗɗum kala ɗon noon otoji kewɗi mbawi yettitoyade toon to Burema ɗum ko caggal caɗele mawɗe ɓe erima autorité ji ɗi ne ballataɓe ngol lawol ngol ɓe mbawata ɗannade kala saha wontaniɓe ko caɗele mawɗe no feewi ñalɗi weejo hollirde ko fate banggue deftere windade taw koye deftere kaldigal jaam ɓesguji leydi kala e beldal ɗum ko caggal nde hoorejo leydi ndi woni général Assimi Goïta suuɓi gonnoɗo hoore jaggoɗo leydi ndi woni Ousmane Youssouf Mayiga yo ardo ngal catal ɓiɓɓe leydi ndi ko keɗete kono kadi koye jaam e kaldigal beldal mbe leydi fawoye jaam gon weejo noon waɗete ko toon to watte ko toon to CICB to Bamakoye hoore mum ɗum noon ma ya ha ñalawma janggo o nogas e ɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen hewɓe iwoɓe élection ngaji leydi ndi kala ma mbaw tawtorede société civile o kala hollire ko haala e nde deftere ñalawma janggo o noon deftere nde ma nattoye e juuɗe hoorejo le ndi woni général Assimi Goïta nden deftere wande 16 titre capantete jeenayya sifa temedere jeegom taw kadi ko article kala ene tawe e nder muɗum tokkidala IMGAT ko leñol wiyete noon nde fedde daranide leƴƴi mumen ɓe kolliti noon ko wiya e mabɓe ko ɓe jeddi ha memi leydi ngam yoga e bindande hollirde aɓe gollodira e Flamme mo Al Jawad ɓe kolliti ɓe meeɗa weɗodirde juuɗe faade Flamme mo Al Jawad ɓe kolliti kamɓe ɓe darani tan ko jaam e kisala to leydi Guinée Conakry constitution keso o nannoɗo e juuɗe général Mamadi Doumbouya on constitution noon wonande kay FDC ɓe kolliti kamɓe landaji rumɓe ɓe jaadani hen hay seeɗa holliri ɗum noon ko Souleymane Souzana Konaté o erim o woni coordinateur on mouvement o holliti noon oɗo saha ko moɓodiral tan timmugal ngam haɓade o waylo mo ganduɗa ɓe ganda kay hayto farniɓe saabu ko windi hen ko kala ala hen kala ko heptina e sarɗiyeji leydi ndi kolliti noon leydi ndi o saadi hiɓɓi to banggue lakkitare e ñawore e wellitare andi ɗawa ɗum no feewi to Niger wonande gouvernement leydi ndi holliti fawi jungum e chef de armée mo ganduɗa ɓurnode yiilede e nder leydi ndi o nanga kono ko mbiyete Tesker o noon wona Tesker mo Sénégal tawete koye région mo Zinder ne tawe e nder leydi Niger kanko no wiyete ko Brahadine Medunna ko Medun Refi ko ɗum woni inde makko mo wondi noon e otoji 5 omo wonde nogas e goho neɗɗo goɗɗo kanko noon mo fawa juuɗe ngam wadde janguji kewɗi to banggue Liby kono kadi 2024 hitande yawtunde e yirbindemo yoga e gueɗe armée leydi ndi o sano mo tawi e juuɗe ɓen dadiɓe gendarme ɓe gendi leydi ndi to Côte d'Ivoire ko goto e safroɓe gandaɗo keptinaɗo infirmiére biteɗo sappela mo ganduɗa o bireɗo Flan sappela waɗino vidéo e nder laylayti rendo ngam ñingde hen horejo leydi ndi to banggue santé hôpitaux ji leydi ndi ñawore makko noon yani duuɓi 3 e kaso ferme woni ko leloto
holliti kanko o yarani hen ñingde o yaren ko andinde ona ko woni cuuɗi ko wala ɗum ko noon suudu ñaworde holliri ko ñingɗo mawlidi duuɓi tati e kaso avocat ji makko noon mbaɗi a ñahore noddito beele o wawa accitede Centrafrique ko goto e wonnoɓe rebelle gardinoɗo rebelle wonino kadi ministre on mbiyeteɗo Armela Sayo nanganoɗo toon to leydi Cameroun artira toon to banggue Centrafrique udda ken toon e lebbi tati ko natal mum yiya ɗe balɗe caggal nde yaltina dumbirde mum kaso tawani wonti ƴiƴam ha yeewi koreji makko avocat ji makko yaadi mum hewɓe kay kolliti yoɓe kollu dalil somo wuuri walla so mayɗo o sano laamu ngu holliti ala kala ko heeɓimo haydara omo selli mo wuuri kono noon ene jogori addude fayre mawde e nder leydi Centrafrique to Burkina Faso ɗiɗo commerçaɓe yeeɓe motoji nanganoɓe bifta andaka to nawe ɓe coynama kamɓe ɗiɗo kala e natal aɓe mbaɗi comci mintoreɓe aɓe ñaago yaafuya faade hoorejo leydi ndi yo yaafoɓe ɗum ko caggal nde ɓe jaltinno konnguli maɓɓe faade jagorɗo wonande commerce leydi ndi ngam wiide on o saaha kay coggu motoje e nder leydi ndi ne seeri no feewi e nder windana ɓe mbino kay on accit golle mum ɓuri yawde yaccade nde ko kamɓe battidi nanguede o saaha no ɓe coynama aɓe ñaagui hen yaafuya mawɗo no feewi joolam jaɓeri paaɗen ko toon to Iran hakkude Russie Ali Larijana ko goto e ɓattiɗo Ali Khoumayni hanki o hirdani toon to Moscou laamugo leydi Russie wo dañi jooɗade Vladimir Poutine ɗum koye kaldigal ko fati nucléaire ko adi jonde hakkude Iran kame leyɗele Europe nden jonde jogonde latat ɗo e balɗe 5 ko fati e kaldigal nucléaire mo Iran Syrie kono ne kadi ko fati banggue balle kewɗe jettima toon to Zoyda ɗum ko caggal balɗe 6 o combat gulɗo jeewa ha ganduɗa jeeyi sababu ken tolle ujunere e temedere neɗɗo mbasi pittali men hakkude leñol Druza kame bedduɓe ganduɗa gondi koye laamu ngu koyene tolnoye 149 combatta mbasi en pittali men 199 civil koyne foronde 194 ɓen kirsa 354 ɓe ko armée Israël derguiti pittali mumen kono ɗum ko noon wonande safroɓe he puɗɗima nadde wuuro ngo ɓen doga molto hen fuɗɗinoɓe yaltude puɗɗima artude toon gam jaam teskede o saaha fuɗɗima artude toon e nder oɗon diwan to Gaza ken tolno 93 neɗɗo mbara taw koye piyande Israël ɗum noon holliri ɗum ko société civile o wonande armée Israël holliti joguino ko nden kay kisal ɓen addoɓe nguura hulede woto janede kamɓe noon doole mabɓe tawa kay ko ene pella kure e koye mumen Israël holliti subaka nde waɗi frappe missile faade hobel mo Houthi ɗum noon ɓe mbaɗi ɗum to Yemen to koye port mo Houdayda ko toon ɓe liɓi nguɗon jango Russie waɗi hande kañumne bomboji mum toon to Kiev waɗi yimɓe ɗiɗo wasɓen pittal men ɗon ɗo jaagoɗo affaire étrangère mo leydi France woni e jillu mum toon to Kiev lamorgo leydi Iran musidɓe lamorgo leydi Ukraine musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno komin gaddanno moon kumpital men ɗemgal Pulaar kikiɗe hannde o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar moon ndulumaji to kaɗiɗo to ko Saydou Abouba Hamadou Saydou Ba gorgol ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena